Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe en calminama en juurama eɗen ɗo to nokku meɗen kay heydi no wayno gonɗen koye mintereɓe ɓene kadi koye arɓe intervention noon saabu ɗum ko en jii ndiyam ɗam ɓuuri en doole ɗam ɓuuri en sembe en jiine kadi ene wayno kay hande kay heydi kene wiye ndiyam mboɗo sikki ala to ndiyam ala ɗon ala to ndiyam ala e nder kay heydi eyyi ɗum noon ene wayno laamu ngu yalti nana darine darde men ene waynon kadi rewɓe ɓe ganduɗa walla yimɓe ɓe ganduɗa gañiɓe hen ɓe e laamu ngune kadi nana ari gam wawde nawde ɗum ko wayno ƴeewoyde hol tanamo gonɗo e mumen ma en jii so Allah jaaɓi inchallahu rabbana saabu ɗum ndiyam ɗam fakiti ɗam ɓurtine kadi hande ne kay ndiyam ɗam no ɗam wayni eɗam muusi ceerno heddi noon ko Allah addi noon ala ko mbawɗen hen en jii noon jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ne kadi tawa ko ene wawi tawa wonko muuse mumen seeɗa toɓo ngone kadi kono wayi hewde doole ni woodi ko heeɓi ɗumen laamu ngu kadi nanɗo ari intervention mum ne ari gam yantude men gam ƴewde musalla mumen nawde ɗumen ko wayno hôpital walla gueɗe baaɗe noon inchallahu rabbana calminama noon en juurama koto nokku meɗen kay haydi ɗo inchallahu rabbana ko ɗon wonti gonɗen ƴeewen jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ne kadi tawa ko gañiɓe hen walla tawa won tana wonɓe mumen tawa kadi ko ndiyam ɗam saabi ɗum inchallahu rabbana ƴeewen no ɗum fotata wonirde laamu ngu nan ari noon ne arde sukaɓe ne arde ne kadi fotoɓe wawde wallude ɗumen gam wayni ko ɗo gonɗen ɗo ko dans département Matam gonɗen ɗo koye commune mo Ogo e wuuro wiyeten ko Janjoli on jii Janjoli hande fuusi on jii ɗum ɗo fof ko cuuɗi e galleji fof nen naati ndiyam eneni yimɓe fof geggi galleji yimɓe jalti galleji kuɓeje nene jana komin jibina ko min meeɗa yiide hono ɗam ɗo ndiyam Janjoli paaboɗe Janjoli galleji ɗi fof naati ndiyam yimɓe fof jalti nani on jii yimɓe fof naate galle jalte cuuɗi mumen ndiyam naate e cuuɗi e kuɓeje hay goto ala e nder cuuɗi muɗum on jii ɗo wonko Janjoli on jii bandiraɓe yo laamu ngu faabo Janjoli on jii Janjoli fuusi koye bandiraɓe Janjoli fuusi yo laamu ngu faabo en ko yaawi Janjoli koye fuusi bandiraɓe on jii galleji fof naati ndiyam yimɓe fof jalti cuuɗi komin jibina ko min meeɗa yiide hono ɗam ɗo ndiyam te paame ko joni ndiyam ɗam fuɗɗi ɗo e 18 heures min ganda to min jogor faaki oɗo ko kebbe no wayno min mbiyetemi ko Mouhammad woni yubba conseil de mairie min dañi caɗele ndiyam jamma hanki soko noon tampini min tan ko fan o ko goto fan accowo ndiyam o ko goto sino woni vanuji ɗiɗi ɗum ɗon tawa ndiyam dartotako mais van so ndiyam rewata ɗo faade ne yalta ɗo ko fan goto ene famɗiri ndiyam ɗam ɗum wayno ndiyam ɗam ruttitima yimɓeɓe emin gandi noon ɗo ma won hedde 3 heures walla 4 heures ndiyam ɗo no wawi ustade so toɓo arani noon mi ñaagui waɗa yimɓe fof koye ñaagui mbandu min e van goɗɗo uddite to tawa ndiyam ɗam par ce que di ko no wawi yaade ha no wona hedde 1 kilométre taw no waɗi des van taw no mbawi accitade ndiyam ɗam law inchallah salma ala nas kamle won salma ala nas alkhayri هنا أنا هون بلدي هذا اسمي محمد وليب سيناري واقفين هون الماء اللي مثلا عاب البارح عاب تينا حتى وصدرت سن المياه صبحت هاي الفان اللي ما عاد له هون هاي قاعدة تربط كانوا كانوا عندنا فانتين واحدة ساحل وواحدة هون وهاي اللي هي وده الماء أثر علينا قال اللي نقلوا الدالة من الفان واحد وأصبح كامل المحاب سعلي والموحى من العين والصعيد واصبح الماء يرجع على الناس قال للناس الخيرين والناس في الدولة أن تعاون الفان يعني كيف هذه الفان اللي تطلع صلمة يطلعوا يعدلوها أنه هك ساحل سعودي مثلا عندنا فانتين في الكبة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. من بنرابة ونشالمناما ونجوراما إن نجير جيت من هاونا يمكن كذي سؤال جبيني هن تلاد كديدو هو إن مدينة إن هاتيزا إن هاي لاد ده يبين ديام دم كلام بنيكو دمنا يا الله ودنا نجام ودا أدون هيفوف جام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنرابة نشالمناما ونجوراما نغنن كو هكوني غوري so wiyama hakkude gure noon ene anda ɗo to gonɗen ɗo gonɗen koto hakkude gure donc hakkude gure noon ene wayno ndiyam ari ha heewi
ɗo to jahaten ɗo jahaten koye godron mo ganduɗa gonɗo hakkude guri o ko ɗon woni to gonɗen ɗo koto daral ngal wonno ɗo daral ngal to wonno ɗo ko ɗon woni ɗo en jindiri ɗo e noon e yoga e jinnaɓe nan ɗo ɓe mbi ɓe mbayri yiide ndiyam mbaɗam ni ɓe mbayri yiide ɗum ndiyam ɗam ɓe teskotono laaɗe ene garanno ɗo kono noon kam Allah andi noɓe mbayri yiide ndiyam mbaɗam ni ɗum noon ko Allah ne addi ndiyam ha heewi ene wayno kadi machallah toɓi ha heewi ko ndiyam ɗam kadi ɗam ganduɗa ɗam Allah addi ndiyam ɗo e nokku meɗen kay haydi toɓi machallah ɗum noon eɗen kabra bandiraɓe tan ene wayno kay haydi kam hande woni ko e nder ndiyam yoga e leeɗe ɗe goni ko e nder ndiyam ma en jetto leeɗe ɗe foof so Allah jaaɓi kono kam ɗo to gonɗen ɗo gonɗen koto hakkude gure ɗo koto daral ngal wonno ɗo ko ɗon woni to gonɗen to jahaten ɗo ne kadi ɓeɗo yahoɓe ɗo ɓe jahata koye dow godron mo ganduɗa gonɗo hakkude gure o ɗum ɗo ko galle ceerno men ceerno Mouhamadoul Amine galle ceerno Abdoullahi radiallahu taala anhum Diop koto galle mum ɗo ko ɗon woni to gonɗen donc ɗum ɗo koto hakkude gure ɗo woni to gonɗen ɗo ko nokku pumbateɗo ɗo to pumbaten ɗo ene wayno ko ɗon woni to gonɗen machallah en keeɓi noon information mo ganduɗa ne kadi laamu ngu yalti nana dari arine kadi intervention gam wawde ƴewde holno ɗum fotata julɓeɓe potata wallirede. Assalamu aleykum rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ko musidɗo moon ceerno Dia sawtowol ne ɗo foɗo e kay heydi gonɗen noon o saaha hande ko kebbe noon ko leegal ne enayi kay heydi ene waynone kadi hanki jamma tugganma 11h30 walla faade minuit gonɗen koye toɓo ha ɗo joni to kaldeten ɗo ene wawi taw woni 9h subaka ene hawre lewru kadi 16 walla somi juumani wona 17 tawa ko ɗo e kay heydi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe en calminama en juurama en gari ɗo kadi to wuddere pom ɗo gam ƴewde ndiyam ɗam so tawi eɗam yaaha walla ɗam yahata alhamdulillah ndiyam ɗam no kadi eɗam yaaha ɗam hewdole tan ndiyam ɗam ne yaaha tigui tigui fodde ɗam foti yarude ni eɗam yara noon e ko ɗam kewɗam dole tan alhamdulillah Allah mi meroy toon inchallahu rabbana e ɗum noon alhamdulillah yo wen belɗam tan Allah ne wawi taw ko ndiyam belɗam ɗam ganduɗa ne kadi ɗam gawri fuɗe hen maaro fuɗe hen ko mayino foof wurta hen gam barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam e yo julɓeɓe paam tan aduna o kadi anda tan kay heyɗi kam hande woni tan ko e nder ndiyam e surtout noon leeɗe men ɗe ganduɗa ko wayno hakkude guure en ko wayno ko puɗɗen yiide ko kebbe en ene jogui leeɗe kadi ɗe ganduɗa banggueji goɗɗi kono kam en dañani yettoyade toon so Allah jaaɓini kadi ma en jettoy toon yo en gandu tan kam hande kam kala kene wiye ndiyam taw kadi ko ndiyam taw kadi ko ndiyam toɓo Allah ne addi ha heewi e nokku meɗen kay heyɗi ɗum noon en calmini foof en juurima en ñaguima foof duwaw en ñaguima kadi yafuya. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ene wayno assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗum noon ko goto e jinnaɓe meɗen eɗen gandi ndiyam ɗam ko ndiyam kewɗam doole laamu ngu noon nana ari ne yante meɗen gam wallodirde e men jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ne kadi ɗam ndiyam ɗam ene tampini ɗumen gam nawde ɗum ƴeewoyde jomumen hoto potata wonde saabu ɗum eɗen gandi toɓo ngo daraki taw bandiraɓe ene wayno kadi toɓo ngo koko continue daraki machallah guila minuit hanki jamma ha ɗo joni to jarten ɗo ene wayno woni 10h 11h moyen subaka e nokku meɗen kay haydi way pour mero pour nenema pour mero aw pour mero ala mero yo ya wonde e mero yo mbar mar sérieux oron wayata ton ɗum noon eɗen ñaago président meɗen Mouhamed Cheikhul Qazwani mo ganduɗa ko kañum Allah ardini hande e leydi ndi caggal Allah en nelaɗo mum eɗen kollamo kay heydi ene wayno ala ko heddi e kay heydi to ala ndiyam ɗo kay heydi kay machallah ndiyam Allah addi ha heewi Allah nan addi ndiyam machallah alhamdulillahi rabbil alamin machallah ndiyam ari ha wayno leydi kadi tawa ko Allah addi ɗum noon kay heydinaɓe to gonɗon foof ene gonirɗon goto e moɗon foof yo andu kam yo huccin ga hande haqqille mum surtout noon bandiraɓe meɗen dañɓe hono ɗeɗo caɗele may jaa ha to leyɗe men tinsa ha e leyɗe keddiɗe ɗe saabu ɗum eɗen jorti ko ɗum foof ko ni way way foof eɗen jorti ko ni way way si
امشي امشي افانس. شو مشي مشي ادروات شوي ادروات شوي ادروات ادروات مشي لا شوي مشي لا شوي bandiraɓe no wayno gonnen koto daral ha joni gonnen saabu ɗum ɗo ko galleji maître liyen ɗo woni to gonɗen ndiyam ɗam noon ɗam fakiti ɗam ganduɗa ne kadi ɗam alata tam hayɓe enen jirguiti men merci ahmed ya تبادل فيتاساتك ɓeɗo joni jippinde men ko gam kolla en lawol saabu ɗum ko ndiyam gonɗen ndiyam ɗam noon kanko chauffeur o alay saago ɓeɗo keeda yesso gam wawde tibtude en holto potata rewde.